eyyi assalamu aleykum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juurama on jettama on beltanama goto moon fof to woni ene woniri min calmini ɗum min juurima ɗum min ƴetti calminala min teddude faade moɗon son ji min mbaɗi ɗum ɗo noon wonko ɗum jarani min holko ɗum jarani min ko leñol ngol min jiiɗi so woni eɓe mbiya ko gonga e mabɓe eɓe jiiɗi Elage Oumar eɓe jiiɗi Elage Oumar yoɓe ƴewɗo nduɗo woydu ko ɗo Elage Oumar ari o tawi ɗo ko serraɓe o tawi ɗo ko aynaɓe o tawi fof joni noon o yetti ɓen ngala ndiyam wiya yoɓe kaɓe pour ɓe naata e diine o yo haɓata serraɓe ko koreji meɗen so Allah jaaɓi nduɗo woydu o waɗi ko faɗo makko ƴeew ko faɗo mukko eyyi faɗo mukko ko ɗum waɗiri woyndu o dampi ndiyam yalti eyyi ndiyam yalti anayi eyyi ndiyam yalti teɗo joni hakkude muɗum e gueeƴo o woɗɗodirani ndiyam gueeƴi nani eyyi ɗam ɗo ndiyam noon ɗam welta comme no ndiyam waalo comme ndiyam meɗen waalo ko noon ndiyam ɗam wayi welde Elage Oumar wi kala jarɗo ɗo maaya koye imanagal nduɗo woyndu ɗo woni woyndu cafura so leñol ngol wonko wawi wonko jogui ɓe poti arde ɓe pewna ɗo ɗum ɗo won symbole won jogotonoɓe ɗum hande wodat wonɓe ɗo ene mbaala ɗo so woni leñol meɗen wonko yiiɗi eɓe jiiɗi Elage Oumar eɓe jiiɗi diine eɓe jiiɗi fofof ɗum ɗo foti ko fewnede ko ɗo nayyi jarata ɗo beyi jarata ɗo yimɓe fof jarata woyndu horta eyyi ndiyam ɗam woɗɗani ndiyam ɗam nani lugguidani ne woodi ndiyam ɗam lugguiɗani nani ndiyam ɗam nani ndiyam ɗam nani ten yaro ɗam way kono ndiyam waalo ni noon ɗam way welde ko ɗam ɗo ɗo Elage Oumar wi o wi ɗam ɗo ndiyam kala jarɗo ɗo e nduɗo woyndu maata koye imanagal hande serraɓe wonɓe ɗo ɓe foof cafuren kamɓe foof hande koye diine labɗo ɓe goni koye hande ala ɓurɗoɓe labde e diine ko Elage Oumar wi ko ɗum ɗo noon min garno holludon nen woyndu Elage Oumar nen ɓuuri duuɓi hande hay goto andano foti aduna fof ɗo arata yara won heɓannoɓe ɗum hande o pewnat won heɓannoɓe ɗum hande pewnat so leñol men ngol ne yiɗi enen jiiɗi mawninde ko meɗen en pewnat ko meɗen janggo e jaam so neɗɗo rewi ɗo ande holɗum ɗo wiye ɗo ko Elage Oumar waɗnama table o waɗnama fofof joni konko no arta ɗo nde holɓe Elage Oumar tawi ɗo Elage Oumar o tawi ɗo ko serraɓe safen ɗo woni ɗo ko serraɓe safen o ari joni noon ɓe mbiya alay saago taari serraɓe kañumen gona julɓe en poti haaɓe naate e diine Elage Oumar wi serraɓe e haalpureɓe ko gotum ɓeɗo duwanti soɓe duwanama ɓe naata e diine woyno Birame Refi camirta e leydi ni ko noon ɓe natirta e diine hande oɗo gox foof kamɓe fof koɓe diiniyankoɓe wuuro cafuru ngo mi yeehi ha toon mi jogdima e mabɓe yewtere ɓe mbi ko suko goto yalte mabɓe kamɓe fof koɓe tijaniyankoɓe suko goto yalte mabɓe naatoy e diine goɗɗo bamum wi ne yaltin ɗum galle mbimi ala ɗum jarani ɓuuri no bonde ko mbiyon ɓiyon yalti wonti chrétien kono wonte ɗum ɗo ko on goto woni ɗo hen e nder ɗum ɗo kamɓe foof ɓe jowti koye galle Elage Oumar so jowtiɗo e galle Elage Oumar jowti koye galle Cheikh Oumar jowti koye galle Cheikh Oumar eyyi ɗum noon nani ɗo ko cafuro eyyi ɗo woni cafuro ɗo garmi ɗo 99 garmi ɗo e nduɗo woyndu 99 garmi ɗo e nduɗo woyndu nden ɗam ɗo ndiyam fo ala ɗo toppitaka quoi sa yi ɗam ɗo ndiyam wayni nayyi ko ɗo jarata beyi ko ɗo jarata fof ko ɗo yarata fewnaka dal eyyi enen poti fewnu ɗum leñol ngol foti yiide ɗum fewnu wona yi ayi gueeƴi nana ndiyam gueeƴi nana to woni eyyi voilà ndiyam gueeƴi nana eyyi ɗo ko woyndu te woyndu no weeli eyyi ɗum noon so wonti yimɓe dañi ɗum ɗo enen en jogui ko mbaɗɗen e téléphone ngaji meɗen en jogui mbaɗɗen ɗum ɗo en jogui ko kalɗen taw wona boneji wona hay hunde ko Elage Oumar waɗi ko jaltinen ɗum kollen aduna ene woodi tigui eyyi ɗo joni sen ummima ɗo joni paaɗen ko gapparu kadi voilà gapparu paaɗen inchallah eyyi so ɗon sen gaari kaalen holko saabi ɗon d'accord eyyi ko yiide tan hollude leñol ngol eyyi voilà ɗo ko
woni tableau ganda windama République du Sénégal, ministre de l'Environnement et du Développement durable, direction des aires marines communautaires protégées, réservés naturels d'intérêt communautaire, la Somone, site historique, puis creusé par El Hadji Oumar Foutiyou Tall vers 1837. Voilà, tableau vers 1837 voilà creusé. Donc ɗum vraiment waɗi fayida no feewi aywa El Hadji Demba Niang e kadi vraiment je pense que leñol ngol kadi vraiment ɗum foti andude ɗum e tawno kadi hewɓe kam ala chance arde ɗo nanat tan ɓe ganda par exemple nen diwan to woddi taw kadi ala vraiment chance arde donc vraiment anne a weltanama tigui rigui saabu ko mbaɗɗa kadi waɗi fayida no feewi donc no mbiruɗa nan tan leñol ngol vraiment ene foti arde ɗo kadi ƴeewa ko waɗi ɗo fewna ɗum ha feewa ay leñol woppirtaki ni leñol so rentani yiyantaki kulantaki ɗum ɗo joni so waɗino leñol ngol eɓe ndentanno par hirade walla par duuɓi yimɓe foof ne gara ɗo soɓe jiire e doole soɓe jiire e keewal heddiɓe ma kul ene wodi tigui heddiɓe ma kul kono en ngala ɗum goto fof wiyata ko jarnanimi goto fof wiyata ko waɗnanimi kono hande o El Hadji Oumar oɗo en jarani neɗɗo foof woppa liggey muɗum ara hayso ñalawma goto balɗe ɗiɗi waɗe goto fof toon wonno ɓe ummo Mali ɓe ummo fofof e kono noon enen ko ɗum sari en ɗum sari en e mbiyeten tan ko leñol ngol e yoɓe tinno yoɓe tinno e koye mabɓe eɗen jogui ko heewi taw wona ƴettoje enen jogui ligguiniɓe en neɗɗo noon sa woni yesso alay saago mbiyeɗa kala mo yiiɗa wiyede kala mo yiiɗa wiyede yo añ wonde yesso sa woni yesso yimɓe tan a wiyata e ko yimɓeɓe mbiyata leñol ngol ko alay saago kala ko yalti wiyete koye meɗen enen taade ko noon alay saago muñen wona haare wona hay hunde kabtotoɗen tan ko ni gollen ko jeeyiɗen ko très bien jarama merci beaucoup